أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كو إند الله. الرحمن جمجرم كوبت دند الرحيم جمجرم كيرين. وي المختار كوبوني كو سباكي. أن الجار والمجرور jarruɗo o e jarraɗo yoɓe gon afa wonde ko mutaalliqun ko ɓe yowiti jare majru o ko mutaalliq bi fi'li muakharin khas ay gettato halde o wi ko ɓuri subade jare majru o yowiti ko fi'li ɗum ɓuri wiiden yowitamo e masdar walla goɗɗum wiide bismillahi abtadi'u ɓuri wiide bismillahi bitida'i walla wonde bismillahi mubtada'un bihi walla ila akhiri fode ceerno ko yowitaademo fiil ɗum ɓuri hande aɗa andi ko addan ɗum ɓurde sabi ko fiil woni lasli e golle wadde yoyto muta'alliqun bi fiilin fiil o kadi wona muakharin ɗum ɓuri hande sabi sa yi bismillahi inde Allah abtadi woni ko puɗɗortomi holli hasru holli ko inde Allah tan woni ko puɗɗortomi kono sa wino abtadi meɗe fuɗɗoro bismillahi ene wawi wonde hay bismi gayrihi kono yo a faami fiil o sakkito jare majru aɗo ɗum holla hasru no iyyaka na'budu o fiil o kadi wona khas fiil khas bismillahi joni abtadi meɗe fuɗɗo so tawi puɗɗoɗa ko deftere no hande ni bismillahi o allif sayta balliftoɗo kono ɗum ko fiil keeriɗo kono sa bismillahi af'alu meɗe waɗa haalan ko batta ko ɗum wona khasu bismillahi akunu meɗe laato holɗum ala ɗum ko fiil ko ammu kono fiil o keeriɗo akulu so ñamde so wallifugol ko allifu ɗum woni khasino o wi wo huwa fiil o huna ɗo noon ɗo ibnu malikin wi bismillahi ɗo fiil o ko u allifu inde wonno koye wallifugol yaadata ndeke sa yi o wi huna ko ha ganda wona bismillahi fo yito alif bismillahi ko fodde bima ju'ilatil basmalatu ko fodde ko basmala waɗa mo baddan ene fuɗɗora ko tan kala ko basmala fuɗɗora ko ɗum basmala o yowitto e muɗum so azhabu ko azhabu so aqraw ko aqraw kala hanti ko non jokken ƴiyal qala muhammadun huwa ibnu maliki أحمد رب الله خير مالكي مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية وقال ويه محمد بيتاد محمد هو أوضو محمد نون ابن مالك كو بي مالك قال وي محمد هو أوضو محمد ابن مالك كو بي مالك قال فيل هلو فعل ماضي لسلمك ونوكو ولا وزن فعل ولا أفهمي ايو أوضو ونصرف ينكم بيها أجوف واوي fiil mo hakkunde waɗi harfeede ella waaw wiye ajwafu waawi so hakkunde ko harfe yaa wiye ajwafu yaa ino ba'ani baya muhammadun aha biyeten muhammad qala fiilu madi muhammadun fa'il muhammadun itta ko fiil ne wiye hammada tahmidan o yetti Allah ayu hamidu ha محمد وجتاب ايوه اسم مفعول في المضاعف محمد جتاب هو كانكو ابن مالك ايوه هو اوكو مبتدا ابنكو خبر ابن اوكو مضاف مالك مضاف اليه قال محمد هو ابن مالك اي ابن مالك يوتو شرطو ابن مالك دو ay ko bi wasidatin won ko lombi don de wiede ko muhammad tan ibn malik ay won diwado don fa innahu sabi odo muhammad ibn abdullah ibn malik
ko Muhammad ibnu Abdillah kanko e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam inde makko e inde nelaɗo Allah nandi inde ba makko e inde ba mun nelaɗo kadi nandi a faami ibnu Malik yo on Abdullah woni bi Malik kadi ko waɗaɗo e makko kadi hono mun ne nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nelaɗo Allah ne askitine mamun o wino anan nabiyyu la kadhib annabi ibn Abdul Muttalib ko ibnu Abdul Muttalib kono ko bi wasiɗa Abdullah deke ɗum ene wona neɗɗo ne lollira ko ɓurɗo lollude e mamun en a faam o ko tanum Aliou Sawde batte Aliou Sawde mataw ne anda ko tanum goɗɗo o ko tanum a faami Cheikh Oumar ayi Cheikh Oumar kay ne anda joni noon a faamide ne goɗɗo lombi ɗon kono noon hono ma makko en fof Cheikh Oumar hono mun andede ala hen o ko tanum Ceerno Kaari batte Ceerno Kaari ɗum ene waɗa eyo to wuffiya o sankibi Dimashq ko wuro ne wiye Dimashq sanata holnden o wi hitande a faamide mbimi 772 672 fergon yaare duuɓi temedde a faamide jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ko nden o sanki ma en kaalo jimol jimol ne tan wiya qad khaba ibnu Malik fi khaba'a wa huwa ibnu I kaza haka man qad wa'a o suuɗi ko amu khaba'a sa taski kha mawɗo kha o mbiyan noon bawa e ayni o ko temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi wa huwa ibnu I omo yaare a faamide duuɓi I capanɗe jeeɗiɗi e joyi khaba'a gadan o ko Hamza qad khaba'a suuɗima ibnu Malik fi khaba'a amun wiya khaba'a wa huwa ibnu I o wi kaza haka ko ni de yewtiri man qad wa aɗa anndi Muhammadun wa ibnu Maliki holko o wi ahmadu rabbi meɗo yetta joomam Allah khayra ɓurɗo moƴƴude malikin kala jayɗo kala mo ene jaya jala Allah ɓuri ahmadu rabbi meɗo yetta joomam Allah khayra malikin ɓurɗo moƴƴude kala jayɗo ahmadu ko fi'il o fa'ilo ko mustatir wujuban taqdiruhu rabbi mafulum bi walla bi amasu at-ta'zim afaham mafulum bi masu wala min faratu muqaddar ala ma qabla ya'il rabbi mudaf wa al mutakallim Allah o badal tigi khayra konatu Allah khayra mudaf malikin yo ahmadu rabbillah khayra malikin ay tuggi ahmadu rabbillah khayra malikin ha deftande ma fi mahalli nasbin awari afaham o wi wa fil bayti rutto sarhuto wa fil bayti nengol ɗo jimol aljinasu tammu jinas timmuɗo bayna malikinil alami wa malikin ismil fa'ili o wi hakkunde malik mo ganduɗa ko alam o e malik ismul fa'ili giwɗo e malaka yamliku fa huwa malikuno e yo jinas ne hen jinas woni kalimar nanda jinasu tammu ko nanda bindi nanda fof taw firongo wana woto malik o to ko ibnu malik mbiyata ibnu malik ɗimmo o noon ko ɓurɗo moƴƴude malik jeyɗo ɗum woni jinasu tam a faami de ayo wona mboɗo yetta Allah wonno awa musalliyan meɗe woni juulowo ala nabiyyi e dow annabi al mustafa cuɓaɗo mi yetta Allah wondude e julde e nelaɗo cuɓaɗo wa alihi e koreji makko al mustakmilina timmininiɓe a sharaf musalliyan ala nabiyyi al mustafa wa alihi e koreji makko al mustakmilina timminiɓe a sharafa teddugal ganduɗa timmal mun enne timmi
timmin be teddungal bismillah wa alihi wal mustakmilina ash-sharafa wa nabidan ana way won non kadi taw ko wa alihi al mustakmilina ash-shurafa taw ko ash-shurafa hamza o itta dum kan way wonde musalliyan ko mansubun alal sahibul hali o ko fa'il ahmadu ana mino med yetta al musalliyan waddo wi ko halun ko hal muqarinatun o sindodiri non min fa'il ahmad ay fa'il ahmad nde watta hamdu nden ko don kadi o wadori musalliyan o wadori salatu med yetta Allah don ne kadi med juule nela dum won sindodirde o wi ay kono wo muqaranatul alfazi non kongudi non de biete cindodiri wuquha muttasilatan ko kongudi di so deggodiri dum wedi cindodiri kuno sana wa ngabdu hunugo ma kay gotol kala alhamdulillah kala salatu annabi e lawol gotol yaltida hunugo ma mar kuno di jogida ala sago daña gadingel yaltude gongel rew hen kon so gel do yaltan gongel yalti hen don wi sindodiri o ha wa muqaranatul alfaz kay ko wuquha muttasilatan ay firti usni ala allah ko mede manta Allah hala kawni e laata demi kadi qailan mede wiori allahumma salli ala nabiy al mustafa ayil muhtari firti ko labado min al khalqi tagorde fof o wi walam yadhkuri salama kanko de ko salatu tan haali musalliyan tan o yani musalliman jaryan o yaari kanko ne ko ala adami karahatil ifrad e wasde anyade halde gotel woppo gongel kanko ne ko dum o yaari no jummula wadini afam onde fuddo to haali tan ton ko salam wa ba'dahu fa afdalus salami ala nabi sayyidil anam to warode to ko salatu haali summa salatu ba'da hamdis samad kanko do haali do tan ko salatu mi anda sakketo ni ada andi sakketo kanko sakketo ko addi adma dak ayo ayo afam ayo hayto waroto ko musalliyan halto afami de ayo al mustakmilina timmini bi asharafa ko wi abe timmi afami timmi abe timmi teddungal ko yasduqu ka halaka gomdira bi sharafil iman ko wi ko rejina Allah timmin be teddungal taw teddungal ngal ko pour ko be ngoni julbe ko dum en wawi wonde ko be ngoni julbe ko dum addi teddungal ngal o wi ay so woni dum gay weli den gay fa ya ummu hubtidini kullu mu'minin juldo fo wadden hen so tay tan korejina Allah timmir ko batte ko jabi Allah ko anne sa jabi Allah ka korejina Allah so tay non ko be jabi Allah ko kadi ko be gayni be jide makko ko sam ko en dam ko dum kadi be terro dum do kono ala sharaful iman o kam ardi so dum benni wa asta'inullah bodo wallino Allah fi alfiya e yimde deftere ujunere yankore de ganda maqasidun nahwi faandi sa nahwu ko buri hewde ko faandi te e nahwu mahwiyatun ene fandini biha e dandedo wa asta'inullah meda wallinoro Allah fi alfiya yani ala alfiya e walli faade ujunere yankore de ganduda maqasidun nahwi ko buri hewde faandi sa nahwu mi yani fofde ala ko jullu maqasidun nahwi ko buri hewde hen ko billahi ayo bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in o wi wa asta'inullah ay ko adlubu minhu meda dabba murade Allah meda dabba iwdeto Allah al-i'anata ballal al-i'anata ballal aana yu'inu i'anatan on ballal
ساوين عان يعين أي عونا اسم المصدر سبكار فديف دير مانك ما ألتوانا وأستعين الله في ألفية أيكو على نظم أستعين الله على ألفية kono ala hollar ko wonde do hunde hatida fi en holla nadde e der hunde e wadde o lomtodir karfedde e mer nyaago Allah ala nazmi alfi bayti yimde ujunere jimol non taw ko min kamilir rajas taw ko rajazul kamil teskida ay qala muhammadun huwa ibn maliki rajja ahmadu rabbillah khayra maliki rajja ndendina rajja didi fo mbiya jimol gotol ko den woni wiete alfiya so tay ko masduru rajaz so tay kala rajja han biida ko jimol gal danga ko junna didi wonoy o wi maqasidun nahwi ay jullu muhimmatihi ko buri hewde e ko himmana hen wana pantal nahw fof ala ko jullu muhimmatin nahwi de wonno deftere waawa arde fannu wi addi fannu fof ala ne waa yañaade fanno on bangi woppo on bangi jumla jogidi ma halluno foti alfiya halani jumlaaji di ngalama halluno foti alfiya halani jumla mu tarida no wayata dum do gede kewdo nan ton dum o jonlaaki dum ndey ko wi maqasidun nahwi ko jullu muhimmati ha wal muradu bihi huna kono mu yaado e nahwu tan ma ya'ummu sarfa ko ganda en rubtidin hay sarfu ne der he odo nahwu wana nahwu bolo hay sarfu ni joli hen li dhikrihi sabi jangtere sarfu fiha ender alfiyo wadde fayu arraf ta'rif ko ketedo e nahwu mo haaldo ko tawde ko nahwu mo ganda en somori sarfu on don ta'rif mun ko ni biyata biya ilmun ko gandal bi annahu kanum ilmun ko dum gandal bi usulin elasliyeji kongol yu'rafu tawne andire biha e ngal don afami de eyo e ngal don gandal en andire e maggal ahwalu alhaliji alkalimati alarabiyyah kongol arab tawne way andude ganda lasliyeji gandinojima alhali kongol arab i'raban wa bina'an gilaf li i'rab ha e bina dum noddi ko nahwu wa sihhatan wa i'tilalan sellude e linde dum noddi ko sarfu fayu'arrafu wadde afami en andinire wadde ko yidi wiide enen dedo deftere ko bi annahu wande kanu ilmun ko dum gandal bi usulin andude lasliyeji yu'rafu en andire biha e ngal don gandal ahwalul kalimati al arabiyyati iraban wa bina'an wa sihhatan wa atilalan wa nahwa dhalika ko maqasidun nahwi biha ko ay fiha ba'ako ma'ana fi وما كنت بجانب الطور أي وما كنت في جانب الطور من ظرفية بني در ينكاغو المدلولي ko tindinte ko ndarte faamede ko dum wada der o fiddali e ko tindinte ko wana ko maqasidun nahwi pantal nahwu fiha e der alfiya o non woni ko madlul ko maana alfiya o woni nahwu fiddali e ko tindinta woni masalaji nahudi ha alfiya o maana mun ko din don ta wadde ko wi fiha ko wonno fiina arat ko zarfiya lil madrus sai zaidun fil masjid jod ko zaid won dar no bira afami al qahwa fil kub ay qahwa won derto dum ko zarfe madruf ko wi jonno maqasidun nahwi mahwiyatun fiha ko wana nahwu ko bangi e ko nahwu o tindito kadi ko bangi ala ko hunde watar nder tan hunde watar non ko nde janginte ko dum addan dum wi'ede fiha dum woni min zarfiyati dali min zarfiyati almadluli ko zarfu yankagal ko janginte ko faamete ko tindinte ko fiddale tindinowo elle alfiya o tan madlul makko ko nahwu ko firo makko ko nahwu tan woni ton e gandal e ko noddina won sarfu kalande تقرب الأقصى بلفظ موجزي وتبسط البذل بوعد منجزي وتقتضي رضا بغير سخطي فائقة ألفية ابن معضي وهو بسبق هائز تفضيلا
مستوجب ثنائي الجميل والله يقضي بهبات وافرة لي وله في درجات الآخرة تقرب ألفية أو مبلين إيال أو مبلين الأقصى قدود وانا برو tan ko al aqsa goddudo o mo ballina dum bi lafzin wondude kongol mujazin dabbidinagol o wi maanaaji goddudi kanko waayi tan dem do balli sa yanta alfiya wini tan kala dani do tuqarribu mo ballina al aqsa ko woddi bi lafzin taw kongol mujazin dabbidinagol wa tabsudul badla o mo werta dokkal makko o mo wertana dokkal bi wa'adin taw ko fodore munjazin sinade kanko so yom rokkuma ala o jamfuta so wi mo ya janguma paama kunyida ko heddi ko hokket so walli torade wa tabsudul badla o mo werta dokkal makko kanko alfiya bi wa'adin sabi fo e wondude fodore munjazin sinade tuqarrib ko fi'il he fi'il mudari marfun bi tajarrudi min an-nasib so dum benni fa'iloko تقرب فاعلك ضمير والضمير تقديره هو هي يعود على الألفية تقرب هي الألفية على أقصاكو مفعول به منصوب وعلى من نسفرة مقدر تقرب الأقصى تقرب الحكم الأقصى ولا فهم المعنى الأقصى بمعنى البعيد الأقصى أفهمي سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى أفهم أيوه بلفظ وندود كونغول بلفظ كجار مجرور متعلق به موجز أوكو نات ورند نات هايين ولا نات سابي ناتو حقيقي بلفظ موجز أي سواوي إربادة تقرب الأقصى بلفظ موجز رجل ما وتفسد البذل بواد موجز فوق ɗum ɗo gol hono gol loccimol kadi wonde complet jolane deftere kala ko wonto radio garanto hon mun wonde deddum tuqarribu ya tabsud al aqsa al badl bi lafzin bi wa'din mujazin e munjazin tanji jaati fam sa'id bi man ko tani ko sona waawo de ko arfa alfi tabsud fi dari marfu ndir jawdi min nasi wal jari arfa tuqarribu gasi ko heddi ko fa'il maful mun yo jarema fo goto tuqarribu jaw sharhu ay takunu andelato sababan konde sababu fi qurbi to ballogol al aqsa ko bi maana al qasita ko maana goddudo bi maana al qasi ay al ba'id maana ko woddi bi lafzin mujazin ay qalilin wa tabsudu al badla ay tuwassi'u al ata'a and yaanya dokal bi maana tukassiru and hebbina ifadat al ma'ani naftude maana bi wa'din munjazin ay mufan fodore hubnade sari an ko yayi fodore a family ene so tawi poddo on siri fodore ne weli fodore mojjare wiete wa'du demgal arab so tawi ko fodore sappade wiete ko i'ad ay wa'du non so ari taw tongiraka dum don dum a famide wajibu dali jokka hen so wa'adani wa'dan dum ko fodore mojjare so aw ada i'adan dum ko wiiden wadma ko boni jon non kala de wa'ada ari taw ko maana ko bonande wajibu jokke hen wa'ada Allahu al-munafiqin wal munafiqati wal kuffara nar jahannam do kay odo wa'ada wana mojjare kon wadde jokkama hen ko jogo rewde hen ko wa inni in aw'atuhu aw wa'atuhu la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi min so mi sappima gido mi wada dum ko boni walla mi forni gido mi hokkan dum ko moji la mukhlifu mi lundinan i'adi sappugolam ngol mi wadde ko boni o dum mi lundinan dum e lundinde wadde neddo ko boni dum ko ne manta Allah wiyan leptma sa dum do tagal mo yaafo dum ene moji dum ne manta wa munjiz mi sina maw'idi fodora so ni so win wada ma ko moji non dum mi sina so wi ma wada ma ko boni mi haytan on kay ko jonta yo
fami hal wa taqtadi wana janjiya wa taqtadi anda dabbita kayra alfiya tuqarribu hiya tabsudu hiya taqtadi hiya anda dabbita ridan weluya anha wa an sahibiha wa an mudarrisiha wa fufay anda dabbita welade gamayre bi ghairi suqdin ko alda tikkanden ko alda tikkande jangowon ko alda tikkande janginowo bi ghairi suqdin de dabbitan ko ya welande so tawi ayida weladen warnade te fa'iqatan ande wondi dande ande dadi alfiya tabni mu'din alfiya ibni mu'din gandu bira ibnu mu'din alfiya wanno kayre dadi alfiya on wa taqtadi ande dabbiti ridan walade anha wa an sahibiha wa an muallifiha wa an mudarrisiha wa an majmu'atiha fuf bi ghairi suqdi fa'iqatan ande dadi alfiya tabni mu'din kayre dadi alfiya ibn mu'din wa taqtadi ay tastalzimu ande nyibna ridan anha walade gamayr ande yidi belada ande lima fiha min al mahasin sabi moji gondi hendi yidde khulasatu nahwi la abghi biha badala mustaghriqan darsaha fi kulli awqati khulasa dum won alfiya mimi darta ko lomto ko buride e deftu nahwi temi yolan waktu jam fof jammude kayre ko non yidi mbaada mer ibni mu'di o wi ande dadi alfiya ibn mu'di اسمه هو يحيى يحيى بن موطي توفي بمصر ورنو مصر كتون أسانكي هيتان فرغون ياري دوبي تامد دي جاغم انو اغاسي جوكو ديال وهو دانو وي الفيا مكو ند الفيا تبني مودي elle famiteno yidi ko wasade on o wi ala wa huwa kango ibnu mudi mo kalmi o haizun o mo fandini tafdilan burnede ala haizun o mo fandini tafdilan bural tafdilan ko maana al-fadl o mo buri bur o mo fandini bural o mo jogi bural bi sabqin sabiko adimi ko gadido mo fewnu defter ha gasni gay wadi alfiyan jida alfiyan tawda ndake alfiyan jari wadde mbadda hono mudun on ga hasawi alfiyan ma daddum ko kanko wela daddam neddo jangi ma ha bawa awe kari on buri ciarma ko wawde aburani ko kanko wondo so mi wi alfiya mo dadi alfiyatu mudir ko ibnu mudi mantum sabi ko kanko holli gam alfi o hebbiti magay ko jogorno mustawjibun tewa huwa mustawjibun omo wadditini kanko ibnu mudi sana'i mantoram aljamila mojjere ene wadditi min kam mantam mantore mojjere kanko wana force mantam sabo tina mi wodi mi ibn mudi yalti aduna mimmi hami fuddaji nahu afami on kay wadde ko min hani mantudum wana kadum mantata mustawjibun am wadditini sana'i jaroram aljamila ngardude mantora mojjere ene wadditini mi wada namu dum mi wadditini dum o wi wa huwa kanko ibnu muti huwa o ko woni mubtada wal khabar ko mubtada huwa o haizun woni khabar o wi wa huwa haizun tafdilan bi sabqin o mutaalliqun o yowiti bi kullin kala goto min haizun e mustawjibun o wi goten fo en yidi o tello o yeyto e mudum o jaare majuru ko baydde hewane sanda de fo ndiran jargel gor fo wiyama jippuda kam kanko dañi dum yo ko wi haizun tafdilan ko e ko haizun o mo fandini fadlan tan wana burnede o fandini wala o fandini ko bural o wi kono adan dum do min idlaaqi ko wellidde al musabbibi ko sabu binta al musabbabi ko sabu binta ko sababu jibinta ko kono irarti sababu muide sababu famal ga wi
so wi kaari ene fandini bural bismillah wo haizun fadlan fandini bural kono bural holdo neddo heɓata bural ko ma ɓurneɗa ko ma Allah ɓurnuma neɗɗo nde ɓura ɗum wadde o wi tan omo fandini ɓural o wiyanno o wi omo fandini ɓurnede nde wonno ko wonde sababu ɓural ko ɗum haali kisa addata ɓural ko ma Allah ɓurnuma ha wadde yo ha izun kanko mo fandini tafdilan ɓurnede kono tafdilan ko maana fadlan kono wurtimo e wiide tafdilan noon ko fadlu wawa heɓede taw tafdil heɓaka ko ma Allah ɓurnuma so ɓura jonon ko gayno no ellinori bi sabqin ko dum ko beydude needi pour ko on adi ko ene waddi darbe caggal manta afami adi dum jam ala leñol afami de gol ganda sakkiti mun jannat ko adi mun ko bolle puyde kaare ko bolle puyde Cheikh Umar bolle puyde Cheikh Tidiane bolle puyde kaare bolle puyde ala dum so leñol mahorima no ko caggal yara afami tawde eden gandi jogi isma ko annababe anga heddibe ada yannaabe urma irro haysa wa qirrade be ka an wori yennu sa eni tan de wobbe ngari jenne afa kuni nan ko bon sahaba mbiya nar der sahaba ad bonnit ala tan dum defakin dum woni mustawjibun sana'i afami o wisabi ko on adi ko dum woni needi ndi kono woni haqqu wal haqqu anna al fadla lil afdal ta kala burdo tan je bural lalil mutaqaddim wala lil mutaakhir wana adima tan buri wana sakitima tan buri ala bural ko mo Allah burni neddon sakito dane bural ngal adinobe dum dañam kono yuretaaki non adinobe yo o wi wallahu ay Allah de yaqdi woni nyaawo woni dokkowo bihibatin dokke wafiratin kubde Allah woni kokkowo firtugo yalla rokku hala ka ko khabar kono maana du'a ko yo Allah nyaawanam yo Allah nyaaw dokke wafiratin kewde li hokkami fuddo daado hoore mun du'a woni moƴƴi wala hu hokkora kadi ibnu mudi fi darajatil akhirati wondude darajuji l'akhirah kadi yo Allah warna min dum ha min heddibe min kala wadde non ibnu malikin do de bitonje be mbi non a wasan duwanade yimbe kono do non ko gilende o haali ibnu mudi neddo won kongol ngal ala haala tawa ummoraki hen jaw ngida hebbitaade ngol kis gido haali faa'ida tan alfiyata ibnu mudi yo o jokkor kis ibnu mudi wa bi sabqin hajun tafdila walla agdi hibatin wafira fu hanti duwanade hoore makko ibnu mudi ha toake de gusto dum tagi wabbe badi istighdam do jimongol badi ngol taswib no hanno yarude wi so wayndane buri mbi o hanno ko wallahu yaqdi birrida warrahma li wa lahu wa li jami'il umma wallahu alla yaqdi alla nyawanta birrida waliyamun warrahmati njurumun li wanandemi wa lahu wanande ibn mudi e wali jami'il ummati wanande dendangal leñol nelaado fof sallallahu alaihi wasallam e dendang leñol juldo fof do won hanti yimbe fo naati han juldo fo naati han be mi so win non kay buri hibbitaade wallahu yaqdi birrida warrahma li wa lahu wa li jami'il umma ha makudi sharu alfiyo jogiden do o wi almudu goto meedi arde mabbe en iwri iraq ada andi afami muqaddima odo ko bindi jeedidi o wi on non ne beeda hen jimol gotol wi to dudal mun en to angol jange ton e wonne beeden famali abdin wajlin min dhanbihi ghayru du'a'in wa raja'i rabbih famali abdin wada nani maccudo Allah wajlin kullu min dhanbihi bakkat mudun ghayru du'a'in so wana noddude Allah wa raja'i rabbi so wana jortade jomum maccudo Allah ala ko wadan dum so wana noddude Allah yo sharhu wallahu yaqdi bihi batin wafira e adayatin Allah nyaawata dokke tamatin timmude fi darajati ay ma'a darajati wondude darajuji al akhirati fi ni jogo maana ma dum woni afami turjamano ko do haadi bindi jeedidi so wana jimol gol do kalden hen heddi non ko andube mi wadi teskuya e turjamano ko ar wande teftande fo wi ko qala muhammadun wiyan yaqulu muhammadu ite kanko woni ko haalde deftende suwa gaynude fonno kay wiide ko yaqulu ne wiya raji rahmatil ghafuri dawman suleyman
wal jamzuri ha joni a faami aɗa fuɗɗo kay mbiya yaqulu ene wiya an a gaynani wiide mbiya qaala ɗo ɓe teskiɗo go'o yimɓe non mbi aha ɗemgal arabe ene jaɓi ɗum hunde ko suwa wadde haalen waɗi gasini Allah wi wa nufiqa fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa nufiqa wuttama fi suri so suru wuttanoma kay wona alfiya jangataɗo a faami kono suwa wadde bismillah koko waɗi sa hawrani ma goɗɗo awre a faami kono koko waɗi ɗum noon ko hunde nde suwa wadde ene waɗire no waɗi ni Allah noon so waɗi ɗum tawata koko hunde yananade firtotako e kanko noon o ala yananede kono mbi ay kono mo jogui jorto moƴƴe e Allah wonde so fuɗɗi Allah wallam ɗo timma neɗɗon jogo fiɓde Allah wonde an wonɗo ɗaminɗa yettade gurdam ma Allah wartama ɗo e nden ɗum wona hoolade hoode Allah de ko jortoma Allah foti noon enen eɗen jorti ɗum a faamide ha a faamide daña timminde ko jinnoɗa ko ɗum a faamide kanko ne wurtimo e waɗ ɗum ɗon ɗum tawi walam yaqul